to dewgal ma mi neddo ala ko buri dewgal mum an kay han dora lay an ko gonmi ko suude he watma déranger ƴeew ama maayi ay ɗo jotto mi wiya faa mi immaki mi waɗani bouché ɓowɗi ñamanma yoɗima mbar nani an anda an est ce que ka neɗɗo an est ce que minama jiidi yumma baba Jalika wona ɗum ɗon ko hoɗum kon Jalika tan noddumo ka gorko mawɗo Jalika on ɓoydi noddumo pamdiron min noon mboymi dañde fof ko nenam ɓurdem kal garɗo ma tawde men nenam saɗa yiyama woppude men nenam ɗum jeeyimi quoi par ce que mbiɗa andi oɗo wonɗo yo dañi envie wuurde galle mabɓe wala envie wuurde gallam kono yo yaha gonmi koye haalandema noon ayi baydi gueɗe makko ɗe puɗɗima sofdemi ɓe mbari kam mette so arti balɗe ɗiɗi dokkumomi tara ɓernde so tawi o yawtinani ko wino ko bedda o so rewi ɗon ko bal mbaɗan men makko ala noon kam ko haali nder gallam ɗo bal ana fof ko nannono kam e ɗum ɗo